Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande. Allah wallino on jangguino ñalawma gadiɗo masɗe pularɗe alluwal gotol waɗa ɗum heedi bange. ñalawma ɗimmijo o janguɗon kadi alkule 10. ñalawma tataɓijo o janguɗon 10. hande noon timminen limtongo gasa heeda bange. Bisimillah, natanen jangde. ayna wayni ko ɗo gaccirnoɗon tateɓere nde jangano hen ko laa tokoso ni wayata ene nanande i mawɗo. ɗum ɗo wiyete ma, ɗum ɗo wiyete na, ɗum ɗo wiyete ña, ɗum ɗo wiyete ŋa. joyma nani. ngala kadi janga pa reftoma pa, ra, sa, ta, wa. ɗum ɗo wonno windande ma tataɓire. andeni windande tataɓire nde ko ɗum ɗo jangunoɗa hen gasi. joni noon ngara jokken timminen golle men hankadi a sirti e majjere masɗe, a sirti e majjere alkule inchallahu taala. jalten ha laaɓa ceer, jalten ha laaɓa ceer, ha laaɓa ceer, ha laaɓa ceer, jalten ha laaɓa ceer. yo gasi ɗo haaɗi. ngaren gadden didande, mbaɗen ni diden ha ɗo gacciten. on saha noon lomben hen alkule jangueteɗe ɗe hande ɗe. hande ko ya nanɗon ayya e ƴa ene nandi. ay ko ɗum wiyete ƴa, kofal dowgal waɗi ha wiya ƴa. ɗo noon ene wiye koƴƴo mbowal. koƴƴo mbowal koƴƴo mbowal ɗo wonta kala wiye koƴƴo mbowal. ko e koƴƴo mbowal eyi nani koƴƴo mbowal yiiti. ɗum wiyete koƴƴo mbowal. koƴƴo mbowal ay koƴƴo mbowal noon wiyete nani. koƴƴo mbowal wiyete koƴƴo mbowal. hankkadi noon tati ma keɓama mbaɗani woɗɗo no moƴƴi. tati nani ko ya e ƴa e koƴƴo mbowal. joni juppuɗen less gadden ɗeɗo 4. gadden mba. ay ko ma e ba ndendinɗa innira mba. garɗa ɗo ƴettuɗa na e da ndendinɗa innira nda nda nda. ƴettuɗa na e ja ndendinɗa mbiɗa nja nja ay nja. ƴettuɗa ɗo na e ga woni nga.
wadde ko ɗo alkule ɗe kaaɗi. Joni noon binda ɗo win ay ndan nde nayeɓire. wadde hande a faami janguɗa ko ɗum ɗo wiyete ko ya gasi. ɗo ene wiye ƴa, kofal ngal ɗo addi ha woni ƴa. ɗum ɗo ko woni nder ko koƴƴomowal ko ne wiide na'i, be'i e ko wayi noon, haɓɓay geɗe baaɗe noon ngiyeɗo ko toon wonata. ɓe hen noon ko ngal ɗo alkulal kutorto no oɗo qaani. oɗo qa woɓɓe hen ko oɗo kutorto kono mbi o ko arab kono hutore. ɓe hen ko oɗo ƴettata kojomowal, ɓeɗo ƴetta ngal ɗo. ɗum waɗi ha wonoya 32 alkulal hakkude ɗe ɗiɗi. ɓe ɗiɗi luurodir waɗi ɗo luural. ɓe hen ko oɗo kutorto, ɓe hen ko oɗo kutorto. ko woni fuu tan janngu ganda paama. a faami. ɗo woni mba. sa windi mbabba, mbaalu, mbeewa, ɗum ɗo so wawaka andu toon janngoytako. ɗo ko nda, ndamdi, ndiyam, ndondi, ndefmi, ndondimi, ɗum so wawaka ɗum toon windoytako. ɗo ko nja, sa wi njami, njolmi, njulmi, njelimi, njaafimi, joftimi, ɗo iwata. ɗo ko nga, sa wi ngaari, ngammi, ngori, ngafilimi, ngajjimi, ngarmi, ɗo so ɗiggani ɗum janngotako. ay ɗo sa ƴeewi ndananɗo ayde so ɗum wawanoka a wawata janngude win e ndan hako ɗo haaɗi nde nani windande. koye oɗo nda keɓɗa ɗum, ndeke noon windande ma nanɗon. ya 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 ya. ɗo ƴa ƴa ƴa. kofal ngal ɗo, kofal ngal, kofal ngal, kofal ngal, ƴa ƴa ƴa. ɗo koƴƴomowal ngel ɗo toɓɓel pesgel ngel ɗo ene wiye koƴƴomowal. ɗum ɗo wiyete ko qa. ɓe hen noon ko o tan kutorto. wadde ɗo henne ko ma e ba ndendinɗa innira mba. ɗiɗɗi woni mba, masaka taw mba. ganda ko ni windirte. so ɗiggi ngara nda. so ɗiggi ngaraɗo nja. so ɗiggi ngaraɗo nga. ɗo henne windande naye ɓiire ko ɗo ɗe kaaɗi ne wayno ko jangetena hen ko fof kasi hande e nder balɗe 4 a hollama
alkule ma pular masɓe ma joyi jalti alkule ma fof jalti hankadi a wonti gando bindi a wonti gando bindi heddi ko binda a wonti gando bindi heddi ko binda heddi ko binda heddi ko binda bismillah jangen ɗo woni ya ɗo woni ƴa ɗo ko ƴomowal ɗo mba ɗo nda ɗo nja ɗo nga gasi a heɓi tati dow nayi les hande a jangi jeeɗiɗi hankadi a gayni a jangi joyi a jangi sappo a jangi sappo nogas e joyi a watti hen jeeɗiɗi nde foti capantati e ɗiɗi gasi ɗo alkule pular kaaɗi capantati e ɗiɗi ko jangete e pular hewde ɗon haaɗi gasi hankadi ko jangete e pular fof sorindi a ñogganama ɗum e nder balɗe nayyi ñoggama e nder balɗe nayyi heddi ko an ƴetta alluwal kala janga ha ɗigga binda ha ɗigga ɗum heddanima hankadi bisimillah jangen ya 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 ɗo ko ƴa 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 ko ƴomowal ko ƴomowal ko ƴomowal ko ƴomowal ko ƴomowal ko wiide na'i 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 ay na'i na'i o wiyata nayi ko limore sa wi na'i mayingel toon nani na'i na'i ɗo mba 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 ɗo nda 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 ɗo nja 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 ɗo ko nga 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 windande men nayi ɓiire ɗo haaɗi ena wayno en timmini ko jangete ko e nder balɗe nayyi en keeɓi capantati alkulal jangetegal pular hankadi en dursi ko wiyete limto e hijjo heddoto hanko heddo kijjen ɗum ne waɗe codol waɗe bange ɗo ko heedata ko bange joni noon alluwal garawal ngal renndinte laawol gotol fofof wona hen ɓalloma ganda mawɗe e tokose gasi hankadi ko jangete tonggima e nder balɗe joyi ma biyanoɗe ɗe hankkadi so ngari noon masɗe ɗen kadi eɗen jaada hen ha ɗe gasa so gasi tan kala ko winda ka jangowo kaw yiɗa windu ka bindowo ni foti jangde pular saɗani ko ɗemgal ma ngal kalata jamma e ñalawma an jangata tan ko bindol ngol mbawagol gasi nani itta ɗum ɗo ha laaɓa cer allol ma arta normal bisimillah jangen ɓaren ya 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 ɗo ko ƴa kofal ngal ɗo kofal ngal ɗo kofal ngal ɗo waɗi wiya ƴa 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 ɗo ko ya ɗo ko ƴa aɓe nandi sa namdama ko serdi ya e ƴa mbiya ngal ɗo kofal gasi ɗum ɗo ko ƴomowal wonta arawande bindol wonta sakket bindol
hakkunde tan heewi wonde, a faami, wonta arwande wonta sakket bindol ala, hakkunde tan heewi wonde, a faami. Koƴƴo mbowal ko wiide na'i ay iyo sakkitimo, o way kono alkulal ni, ko alkulal o lomtoto, alkulal o lomtoto o moni, wonno ko nayi ay nayi ko yohu woni ɗon, wadde o itta yoho o watta ɗon wiya na'i ay na'i o ayi nan ɗon. Ɗo noon ko oɗo ma e oɗo ba ndendinɗa innira mba ɗo ko oɗo na e oɗo da ndendinɗa keɓɗa nda ɗo ko na e ja ndendinɗa keɓɗa nja ɗo ko na e ga ndendinɗa keɓɗa nga hayde ɗo henne windande naye ɓiire en timmini en gayni e coggol daɓɓol on keɓi ko jiɗɗon heɓde ko, on tampani on loraki. ɗum noon onon janngoɓe mbaɗon feere alarbaji mon yo ngar, janngowo yo won ballowo, tawde on tenoyani on guppani kaccaji mon garani, nulde mon kam yo ngar, balle mon yo ngar, jingere mon yo ar jinganen golle men jahoje ɗe, hoto hay goto ɗaw hoore muɗum e nde ɗo moƴƴere yahore. Ngaren ndenden jingen ballen, numéro batteɗo 00 221 77 906 14 81, mbaɗa yaya mbaɗa ali, ngara gadda ballal ma, yetto waɗe e kees mofto, reena golle men jahoje, en jeeya courant, en jeeya wifi, en jeeya connexion portable so boni en jeeya cooden hen, kaɓoto goɗɗo boni cooden hen. ɗum woni ko waɗirte balle mon gara ko, kadi barme o ko hen jeeya, barme o kadi walle en o woniri ɗon haade barmude, wadde mbaɗe hen jingue hen duuse hen, on jii balɗe mon nayyi tan on cogganama jangde moɗon e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo. Hankkadi mi fayana on kadi e renndinande on alluwal ngal, mi hollo on mawɗe ɗe e tokose ɗe, alluwal gotal tan bindanmi, somi ɓoƴƴi wona mawɗe, somi ɓoƴƴidi kadi wonta tokose, tawde tokose ɗe a jangiɗe, andu mawɗe ɗe non tan wayata, gotum inde nde wayletako, ko hata ganda ko woni mawɗo on tokos gasi, on paami ɗon. An jiɗɗo noon jeeyede hen, eɗen jogii groupe mum bange, toon ɓuri welde janngirde, toon so ari ma waɗe lien o, sa majjirama ɗo piyata jaha nawma dental diina TV, wo amma toon noon watte ko vidéo maɗa ndaara ko janngata ko, waɗe alluwal ngal timtotoɗa mbawa wañjitede, jangdema yaawa. On saha ko jannguɗa e famɗi heewi ɗigga, yontere wootere mbatta janngude, mbatta windude, ngabboɗa windoɓe jangoɓe ɓe. kala deftere windande ka jangowo, kala ko namdiɗa kalanɗa ka bindowo, hankkadi a yalti e majjere so ɗiggi. ɗum noon saɗa naata hen rew e numéro he 00 221 77 906 14 81,
mbaɗa yaya mbaɗa li ngara kala indema yettode ma joɓa nanneɗa jentodira e bande en janga mbawa sa jangi a wawi ko an jeeyi wona minen jeeyi mbawka an jeeyi mbawka minen ko jangde tan joginima ngara noon balla jangde nde janga an mo ala duɗal to kalɗo mbawɗa wonde aɗa janga hen nuldu hen ballal ma fodde ma hoto yow yo Allah wallu en nande e famde wona politique Allah haalira nanira Allah jaɓira Allah mbaɗira hen Allah keɓa hen Allah wona a walli hoorema a walli julɓe jangguiri jangde nde ko mane walle on ballat jangde nde e janguinoɓe ɓe ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina en timmini ndeɗo rogere gasi ndeɗo rogere timmi hande kadi ƴetten kadi rogere wonde ni tan jaraten so on keñaki so timmi kala ko winda on janggani koto mon woni wona ga am ga alhamdulillah rabbil alamin